Eɗen njaɓana ɗo yimre tiitoonde mum ko maayo. Nde sifoto ko nguurndam ɗam hoɗɓe Daande Maayo nguuri, nguurndam mbonɗam e duuɓi cakkitiiɗi ɗi. Maayo. Mbiɗo lofo e ceene nootaade wulaango. Wulaango goolu mbelam ngel wullaaɗo ɗiƴƴe ngooda. Wulaango no wullaango serngo serkiti. Sa ummiima rewo aɗa tiindi worgo, njiya gawde mawɗe, njiya cammalle casɗe. Poofa uurngol piindi, mbanaɗa ɓuuɓol keccol. Ɗo eddaaji colli e ndiiru ñaldata jewte e jeddi. Dow miiraango diƴƴe e putput gedde. Amma Yerel Dannga yiitaani, yiitaani Dannga e o humti. Cowtiiji gicce e gubbaali ceeri, damborɗe cuɗe no pelle nootiiɗe yannge, cayɗe e bomuuji ɗo mbaɗata maawu, koye mutumaaji mum munna e diƴƴe, ɗo kelewaaji cekkata kaacaaci njaabo, munngaali barooɗe e gofaali gaadaaɗe, ñuuñaali pobbi e kawsaali boyuuji. Katamaawu riiwi fowru sorke dundu, soore werli soore paɗɗi jiire, ciikaali baaɗi dow lekkuuje. So Allah sarayani wonta iidaango, gallaaɗi ndon ɗo yonti yeraano. Ɗon mbeddimi gite coyɗimi pullo. Juuta koyɗe toowa darnde. Mawna bibje hattanaani diwde. Cawndoowo ñiibi hoggooji mawɗi. Mbamu jaawle kati rewni coppi. Kullon fof ko ɗo mbaddi aadi. Mbeddimi gite dongle coyɗimi. Dille kalkal cuuray ɓuurimi. Arɓe guppol ɓe heen ko ƴoogol. Ko seemeɓe tokosɓe boombi jooɗɗi. Awtotooɓe ɓakke cinkirɗi cuuɗi. To e fonngo diwooɓe cowto. Burɓooɓe dijji e rew gumbo. Yahooɓe oorel mutooɓe cuppito. E kittooɓe lumbam. Ko sukaaɓe ɗeya gure wonɓe guurti. E sawndo ɓee ɗoo ko ɓuftooɓe dimaaɗi, ɗen kuri fay fayru ɗi ɗeewi leliiɗi. Daaba gaarɗo jaadiiɗo golwole, dookooɓe eelti soofaaji totti, baawɗi mbaɗɗu fijirooɓe ŋaayel, ƴanƴotaako kulataa wakkiiɓe gaawe, njaatirta caggal reenooɓe kologal. E powle ɗiɗi kala ko piindi ɓuurndi, ɗaɗi faataata e karɗaari ñebbe, ko ƴiifu woɗɓe njaɓɓuɗa dañata. Jombooji makka kadi koyni kammu, no juuɗe laajotooɗo yurmeende Allah. Ko ɗo remooɓe mbelti jikkeeji coyti. Haa to fonde karɗaali didere, kuɗitaadere lappe ɓakkere, tiifondire e ɓootere dow daƴƴe mawɗe. Kaakooli jaajɗi e cuuɗi ñippe, ɗemɗeme kecce, foofooje nguurndam. Hetto ma noon e nder oljo oljo, oolel jammbere labbo lanam. Werlo gite njiya rewotooɓe. Rewotooɓe dooliŋŋe fooɗooɓe guggol. Awrooɓe kalkal les keelele mawɗe, nana cuk cuk mbaala njiya wisotooɓe, addooɓe cakkudi cafnoori ceŋle. Ha, nguurndam weli ko sara diƴƴe. Kono, ndeysaan, hannde, enndu wonti buruuti. Maayo ndiyam, maayo ƴiiƴam laati, ƴiiƴam miskinɓe waraango waɗi. Hay huunde dillataa, maayo yeewi. Hay gooto jolataa, cerɗi kanndi. Jawdi yarataa, hay ndiwri eggi. E nder dulli batirɗi colli hanki, ko ƴiye mayɓe e ɓalli joorɗi. Tekke mayɓe ɗe mooƴi ñaami, ɗo wonnoo daƴƴe kay gaññeeje wonti. Ƴeew, dunndu ciikon tuddundu gardeeɓe, ko seede muumo golle hantarɓe. Gure Fuuta fof ina laajoo ɓiɓɓe muuɗum. Hajja Aljuma e ɓinngel keccel, sahaa mette e saare nde pefaɗaa, ladde lancitaa, laakngal werlaa. Kono, Daande yooɗi koye kenteŋ jamma. Doole ngañaaka ndonkay Bookar Sayda. Lasi paafal ma min miijorto ma. Warñeende ma wuur ma haa nde mbirniɗaa. Cagataagu bone Umar Bookara. A yehi a waynaaki amin miijo ma. Mamadou Waar to e Ɓoggee e heddiiɓe hay gooto anndanaa. Cidee Ceenel ko Ɓoggee meeraa, ko goonga laaɓɗo gure ma cerwi. Bakaw, Ceenel, Saare Ndoogu Larwa, Tulde e Calgu ngoyi ndeƴƴataa. Mbañi fusaa ɓesngu mum sarkitaa. Alaa wuro ngo maayɓe mum wayaani. To e Waalalde nder Dunndu Moodi Arab, piindi sammi haa ko yoori, cammalle leɗɗe ko ɓiɓɓe ma ndeeni. Bubakar Lo e Hammadi Amadou Dia, Hamme Njaay e Demba Muusa, koye comci mum ubbidaa. Barka Sikati e Abuu Saara, ko naange e hoore kellew pellaa. Wuro Jaalaw, jeyɗo waynaaki kattiɗaa. Mboyri Li heddiima e tuula heela. To Ganki, koye nder gaabiiji sagataaɓe kirsaa. Miijo dogi e Gundo Jaaw Muta, mo 75 hitaande mbiɗa. Siftini en kadi warngo mujji, ɗo pittaari jeeɗiɗi ɗoofaa. E nder wiiduru wooturu kam en fof njortaa. Warngo woyndoyol ko 10 pertaa, jawdi wiidi ɓesnguuji cerkitaa. Yaya Fall, mbele ko jam jogi ma? To Karakoro, Issa Ba hay gooto laaktaaka. To Dafoor, yeru mum ko Abdoul Mody Dia. To Buruuji, Jaagili, Samba Julde emin laajo ma. To Nayra Waalo yimɓe neera, maayde nde gite kersataa, ko rewɓe ƴoogooɓe pellaa. Ñokkaan Hamme, Acce Samba Caay, Demba Malaaɗo Njaygu, Baama Kasnaaka. Alaa wuro ngo maayɓe mum wayaani. To Ɓoggel, ko yaanooɓe teeno pellaa. To Jewol, galle Njayɓe suniima. Abdoul Bouka, Njaay Mamadou Moussa, nder cehe kono nguuri ubba. Njorol, Oolo Oologa, Moral Gidala, Ceerno Saybatu kene rewa Allah wara. 21 juillet, 91, bone mawɗo ñañaama. Beelel gawdi ndeysaan, nguurndam yimɓe cukka. Aissata Souleymani, cowiiɗo lebbi 8. Fati Hammadi baabiiɗo ngel duuɓi 8. Alassane Hammadi lollirɗo coyri. Daaɗe mumen ko paakaaji codditi. Haa to tektaaki ferlo maayɓe keewi. Hammadi Sambel en tangel hanki. Duuɓi mum 5 ina ŋakki timmaani. Warooɓe taaya tal ɗum njeejaani. Muynooɓe gaggaaji hay ɓeen ndaɗaani. Ɓe mbiyata boom ko aawdi mbondi. Yo ferte gila mawnaani. Alaa wuro ngo maayɓe mum woyaani. Mbaañ e diiwaan e ñalɗi kata jiñi. Te waaña sonngana tinaani. Nde Demba Suwa Ba gantini. Bagodin waaga reedu fusi alaa ko heddi. Ko wonaa meere sabu korsa ma e gayyel kelli. Samba Ñebbe, Umar Haawayel fof ndawi. Onon ne kay on keddiima e miijo e jimɗi. Rufi aawdi. On ñalawma borooɗe rufaani. Nimsa ma e Aamadu Baydi, Samba Baydi e Aminata Baydi, ko mbayniigu jam on mbaynondiraani. Daawalel, ñande Kumba Koyle dawi, dawi joftaani bojji mbaali. Tufnde ma ɓiɓɓe ma tuɗɗi, njoyo fof mbahi simmiti, Mamadou De, Calla Ba, Baaba Dia e heddiiɓe leydi mari. To Haymedaat yimɓe fof kamti, ñande Umar Daɓɓel e Amadou Dia njooli. Wending, Tengere Demba Lawal seedaaki e geenol Umar Demba Ñas ko kuri ɗi. Ko jookdu haa jooki, Mbotto e Cila, Sorimalee e Feralla, Garlol e Wending Mali Booli, alaa heen ngo maayɓe mum limtaani. Abdoul Mody Dia ko to e Dafoor yooɓaa. Haa Kaliñoora Hadiya Kan hattaama. Jibi Samba, Allah yo ko jam jogi ma. Adama Ndiaye ko agu ngafɗa. 26 janvier 90, aan e ɓesngu ma, pittaali jeetati no ndiidorinoo. Sukaaɓe ma, cuddiiɗo ma, tiggu mo innaaka, menndaŋ on majji, ngaska lugga niɓɓa, wulleeji ne hamto ma. Gurel Malle, gaynaako ma e octobre 90 joftaani, Souleymane Ba, kibbi konama caggal ma. Amidou Niang e Aliou Gueye, juulde koorka on koortaani. Ko doggol ƴiiƴam, juuteede mum alaa ɗo haaɗi, sibu ko ujunnaaji limtude en kattanaani. Seteeji maayde hay gooto purgaani, wonaa suka, wonaa mawɗo. Holko taya sulmi? Goɗɗum alaa so wonaa ma ɓaleeɓe njalta leydi. Peeje ɗe fof alaa heen nde wuuwi. Warngo, taccingol e gijaari, koyeere ownugol beeli. Yo ɓe ɗeɗɗire heege so ɗum nafaani. Nii, jawɗeele kona, gure larwa, kaŋŋe, kaalis, gawri, ndariindi, alaa ko hedda. Gese loppita, terɗe laamu ndokka. Gila garak haa maqaama, kollal e pooɗe tara. Remooɓe kenja, umminooɗo hoore daande soddita. Haa hannde ƴiiƴam jaambareeɓe ina debdebta. Hirnaange Booseye kay ɗam horaani tawo. Silla, Rinjew, Beelinaaɓe Sincu. Cuuna juuwe ƴiiƴam tooñaaɓe. Sahodinɓe ɓe golle jeeɓeteeɗe. Yarlitaare mon noon ko yori heddiiɓe. Cennallaagal e cattaraagal firtooɓe, on maayaani, on maayataa, tan ko on wirniiɓe. Hay sukaaɓe e nayeeɓe ndaɗaani. Mawɓe e almameeɓe ɓe ndumbi, rewɓe ɓe pefi, geñgol men ɓe tunwini. Jangtaade koyeere taccingol 89 ne añi, haa e cewɗe baabaaɓe doolol ne boni ndeysaan. Hay Ceerno Alasan to Ɓoggee ɓe ndumbi, mo 100 hitaande murmur ɓe kormaaki. Gure Fuuta keewɗe ɓe inniti, batte ɓaleeɓe ɓe mbi ɓe mumti. Deftere sionisme kay ɓe njanngi, ɓe kuñi peeje mum ɓe tabitini. Kamɓe maalde e yahuud ɓe mbaddi, bojji Fuuta e Palestine kawriti. Alaa wuro ngo maayɓe mum woyaani. Njoyo, njeeɗiɗo haa 10 ɓe mbari. Ɗee golle bonɗe tabitinnooɓe, hay huunde hannde ngonaa jeertooɓe. E haajuuji men yahooɓe, weytiiɓe, wellitiiɓe, njettoor mawɗo yettaaɓe, fuuɗanaaɓe, foɓɓanaaɓe, dow fawaaɓe. Sibu, alaa ko ɓe mbari so wonaa ɓaleeɓe. Cuurtee innde maɓɓe hade darja, hoto njejjiteede kadi haa darnga. Golle bonɗe cohe ɓaleeje min kenja. Ɓee fof ko wufɓe tooke sulmiiɓe ƴiiƴe. Janngo pasɗam min culma on. Onon e wondiiɓe mon e laamu taaya. Laamu taaya e leeso nazisme e baasisme toɗɓaɗaa. Ko e juuɗe sionisme mawnuɗaa. Kamɓe e woɗɓe heewɓe limtaaka. Ɓe leñam leñamaagal wumni, ɓe eñam nguraagu wemjini, e ɓe jawdi hanɗini. Gardagol taaya ko winndannde mawnde teskateende. Humpito herkisiniingo laamaandi leñam leñameeɓe, seedantaagal bassiste en e nasiriste en. Hono ngaal leptowal hannde ɓesngu Irak, hono ngaal leptungal ɓesnguuji Europe. Ɓoggi njiyaagu har seedaaɗe Almaañnaaɓe. Kono kadi, ko seedantaagal leñam leñameeɓe kala, leñam leñameeɓe ɓurniiɓe e faaɗɓe kala. Ngati, leñam leñamaagu kala ko pusi leydi, keeriigu leƴƴi e kusumaaji. Te, joofat tan ko e boomaare, sibu golle maɓɓe ngaldaa e teylaare, feere maɓɓe kadi ko seegaare, ko ŋakkeende haqqille kisal e jaaƴaare, miijo raɓɓo teeroowo e halkaare, ko ɓe cuddirta salaade yawaare. Leñam leñameeɓe fof ko waɗduɓe maalde, nde firtude leydi woni faandaare. Gaño maɓɓe tan ko jiɗɗo ngootaagu, yiɗi ngootaagu saɗi gañantumaagu. Kono, miijo ruttiima e yeruuji mawɗi, ngo duri e piɓle tiiɗɗe kerɗe cuurtooje gano, teeɗɗina ɗum e nder añɓe haa e nder yiɗɓe mum, sibu habilantaagal e teylaare gardinɓe, ɓe keppataa, kaaɓataa, tampataa yarlitiiɓe fof, jawdi haa e nguurndam fof, ɓe ɗaɓɓaani dañal ma palaas fof, luulndiiɓe fenaande kole woni fof, ɓurondiral leƴƴi e kinɗe fof, min miinaagu e ñaamdoolaagu fof. Miijo duri yeruuji mawɗi, Mandela ko jomngol hiiɗaaɓe kala, miijo duri yeruuji moƴƴi, ANC mo Nelson, SWAPO to Namibie, APLS mo John Garang ko seedeeji guurɗi. Ma wiye noon, bassiste en, nasseriste en, ndomndonki mbonki, kobjon waraango, duleendu mbayliigu woppataa, fitta haa laaɓa ndiga ɗaccataa, toon to jinnde dartol tawtoyon, tawtoyon Hitler e Saddam, te on ngurtataa. Septembre 1991.